KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yiɗde mum Allah e haajande mum ala mo waawi dadde hoddiro Jitagore hodira makko dadotako ade kokumparo jangumo Allo, chi non è? Guarda, sì. Guarda, ok. Alhamdulillah. Wallahi gonne welndiri. Dedo balle fu mbar wada hami noddudem. Ana majjani haaji dita. Dakar tampere mulbe dogdullo mi ngala tamto de gis ba haaji. Sukabe to gon wulen. Wulen gon do mi ne do balle ni mulbe biango. Noddur ma ko ja. E sababu ramata hakkunde ramata e Ousmane hankadi binongo ummude o andani min dila ramata sigina faade joni on kabal ɗum tekkere tekkere nde luttitaki hen anon ka bigeni hen on kadi tan suudata en calli gonɗe hen nde fof min denni ɗon jimin ɓesu ngu fof kono noon ko mbiyata ko sukaɓe kam hannde ko laaɓi heewi ɗum coppi kañumen garda ko kettoɗe daw caggal kono min kam jaɓani ɗum par ce que ɓiɗɗo kam ko ɓiɗɗo tan wura ko ɓiɗɗo maya ko ɓiɗɗo kadi ɓiɗɗo kam nafat tan ko rewde konngol jinnamu enen noon no keddirɗen yustinna meɗen ha hande eɗen mbi suka men ne dawa hen seɓe rew ko wi o yiɗi ko ɗum tan wonno ko wi o yiɗi ha joni min suuɗata ko hen tan lanti on enen ɗum jogui peeje men min jimi noon hakkat koye ramata tawde Allah waɗi o ummima France o ari o gonɗo e galle he yiyama o wayno yiide ramata guilen famille min kam nde cakkitimi yiide ramante machallah elle est très belle mboɗo andi ala fof goɗɗo mo ganduɗa wawi wadde mo rejeté so tawi o ari tan ɗum wonde e nder galle goto he goko waɗi tan korsa naati ma yidde naat beele hakkuno kan kan wawi ɗenneji ɗum tan woni ko yimmiranko hen e ɗum bettanimima wallahi ko wallahi bettanimima e moƴƴi inchallah e o
joni kay heɓi mo tan en ka salla jaɓi somi kadi ɗo joni mami waɗi envoyé kake waɗi yaari wettiri aɗa joni kam kake nan partout kadi ɗum ɓuuri werde somi heɓima passe makko tan pat kake joni joni inchallah ma heɓ ɗum totalement ha tiroyɗa keɓla ko way balɗe tati inchallah o wawa arde yo haqqille deñ noon kama tan ko ɓiɓɓuɓe koye galle ma fayi koye galle ma foti wonde hen fof moye waɗ pour mbawa jogorade no fewi fo noon jogoron noon haade wonal ɓenno inchallah ewa jarama ramgoyam merci mi salmini baɓe galle mi salmini sukaɓe kala jarama ha ba merci Adam ko min nodduma kono ma jaafoɗa par ce que mbaɗa andi a gaynani ko mbatta ko mbaɗa andi hande waɗi occupé no fewi par ce que no golle galle ɗe mbawi wadde seeɗe ni ko exactement koye ndini mbadi noddumami sabu aɗa andi waɗi balɗe ko Fatima acci ɗo lettre muɗum de démission te no yaari ni kadi ina hayimi ina gasa kadi anne tawne hawma directeur aussi ina haawi ɗum par ce que min kaldi hen joni noon noddirmami ko mboɗo andi aɗa ɓatti Fatima jinnomi ko balla kam cifonɗa kam galle mabɓe sabu aɗa andi guila nden ha joni mbiɗen noddam kono koye boîte vocal kawranmi jinnomi ko gandina kam to hoɗi min mi yaɓa koyɗa mi yaha ha toon mi yindira e makko mi namdomo holko woni probléme e kadi mi yindira e jinnaɓe makko ɗum noddirmami jaafoɗa haqqela kono mo mbiruɗa ni hay min gila ɗum waɗi mbiɗomi ƴeewa tantude numéro makko à chaque fois somi noddi ko boîte vocal kawrami donc hay minene haqqillam darimi hen no fewi kadi ko bettere mawde woni nimi no mbiruɗa ni kono noon ne kadi mbiɗa sikki à chaque fois ni so tawi min jippima hamin kewi yadude ha to min certata ɗo e rukku goto mo natata kono mi wawi widema exactement ko ɗo galle mabɓe woni en tout cas min garan ha nokku goto wodoto naahi faya galleji mabɓe minen mi ɓenna par ce que min ɓuuri gollude seeɗa kono mi wawa andude exactement holto woni galle mabɓe kono noon mbiɗa sikki so tawi yiilama tan ma waw yiitede anda Fatima hoɗi Adam non mi anda to hoɗi exactement mi anda bon d'accord joni no e waadi fof mayen ƴeew hen feere sabu démission makko min ene tundi hakkillam no fewi no mbimami nanni ne hayimi nde tawno dawde tan tawa lettre démission e bureau maɗa ene ɗiɓi hawnade kadi ɗum ne jaggimi ha no fewi pouram min komi coupable e démission makko oɗo en tout cas ko ɗum jaggumi kono noon fof e waadi noon mi weeɗima juuɗe ñaguimama ballal tinnoɗa haysa anda galle mabɓe walla mi yiilade hami yiitam ko ɗum tan ñaguimami par ce que e oɗo culpabilisation mo gondumi alay saago mi haalde e makko hono koye naforu ɗum noddirnumami gacca hakke et puis jokka ligguey o mbaɗan noon ne muusi saabu hay nden no golɗe mbano hewni sa joni secrétaire ala ɗo aɗan to aɗana ga donc jaafoɗa e dérangement ji ɗi non ala caɗele mbiɗa sikki sen jeeyi tan ma Allah waɗi hen suturu Allah newna gueɗe ɗe mbawen yiitude galle mabɓe inchallahu taala je crois bien mami wat souvenir galle o mami andid ɗum no hanniri ni wonto jettorden tan en gandan galle o so hawre welede Allah merci jarama mbiɗa jogui oɗo dossier mo ganduɗa ko penale ɗe foof nene nder makko onon kala fulɓe mboɗanni oɗon jeeɓami ɗo ko wayno zahme en papa kanen dariɓe kalange mboɗen noon gopparakam e oɗon mission mboɗon noon goppara min goto mi yaha e oɗon mission mboɗa andi oɗon keeɓi gam ɗoftudeɓe ndeɗon wolde ittude fenande ha laaɓa ceer nde won noon somi heeɓi ko jinmi horan pulaw fof heeɓi ko yiɗi ko Mamadou Diane heeɗi ko kalanmi ko heɓno Sénégal 1962 Mamadou Dia sohay dow fenade nden fenade woni ken gonta yi ken gonta jam ma Samba Lobbudu Ba nani heeɗi kam ɓen jinnaɓe men yaaɓe dariniɓe pulagu dariniɓe Fouta
fala budda so be daari en yaro ma haw habe biya baadon ngesa eden jokki remde mabba pourquoi pas yonto fo hodere mum ko génération men ngoppen do jango ko be tibta tijana an pourquoi pas balen ko be badan no ko iko neni jijam makko neni dem bay wodde dum non amna drame juudi de kaboje ceinture ko len kabe cebe wudere. Nous sommes prêts à mourir, nous sommes prêts à verser le sang pour notre fier Fouta-Toro. Bandiraɓe so giri cengtama mbaɗama e ñorgo kine ndaare dañama bandiraɓe neɗɗo wawa wonde leñol kono no wona jikki leñol gore men fof ko jikki ngol ɗo leñol gore men fof Moussa mata live ɗumno koye live mbimi kumpu ɗum ɗo Moussa madame Diallo al Husseina salminama hamin gendede jagge nde ɗo walde wallahi ma won jii ko yooɗi penal de fof nan toon hol des terre phosphate kilo phosphate jara ko 6 000 francs région de Matam ene jogui 150 millions de tonnes ndaare kalisaji ɗo goni Moussa kumpu oɗo live wona mbima tan ya mbiɗa woppata an kaldani ina ya hen jewɗa ko téléspectateur ɓeɗo nen jeeɓami kañum mbimami ko ya mbiɗa woppata an Moussa woni probléme ma Moussa ne tiiɗi hoore de Moussa oppude mbiɗa woppata kono noon haade tan mbiɗa ka woppata yo wallahi billahi mi meeɗa andude an a seɓorani Aissa mbiyannomi komi dañi jaam Aissa yeehi an ari deddi ko min mi roggi famde ɓuura wonde fanami para live fo mi ɗumina ari min ko jinmi andude Moussa ko soma oppu walla woppata mami mbimi soma oppu walla woppata wona mbiɗa woppata so Allah jaɓi noon ma andu mbeɗa andi ara andi maɗa wallahi mi accani no famare ngam adende mi dañani ko ɓurma an tan jogi men goɗɗo an seeri men arti gilanden ha joni ñande fo mbiɗa waaca wonno munas joni jooɗaki komin tan jogui liggeygal hande kam min porfiri tan mbimi mi ar jiide ɗen a yiima mi yiimo hay ko mbarta daari ko waɗi Ousmane ari ɗo hay galle hen mi hakkunde amen gasi jam so sikkato mbiɗa andi baɗɗo ham reedo mbiɗa suuɗam o haali mi wimo mi anda mi jiirmo o jaɓani ko kalmi ko aɗa andi kadi Mariam ɗum ɗon ko sabu woni ɗon ko pour le moment fo o waɗa réagir noon rek mais mbeɗa andi so yeehi ha ɓooyi rek o artat so Allah jaɓi a famani ko bettuma kala wawma hunde nde ko bettimo eno ardemo ko ni rek mais so Allahu lamɗo jaɓi hay dara musa en momi yewtude Ousmane jeema artirde hakkille ma Ousmane mo jiima e Ousmane mo gandumi parani sah pour titade rewi noon aɗa andi ko jinmi ɗo joni oto faw hoorema stress saabu ko Ousmane wima ko wona Ousmane ko ɓerde mo ko heewi rek ɓerde noon so heewi metti rek ko hunde ko yaltinta ko anda so waɗimo message o jaabata somi noddimo ƴettata Ousmane no wawno jogade ɗum jurum ni min sikkanno so yi kam e oɗo état somi hannimo hay so tawi ko tekkono kam la suis d' accord mais somi noddimo o ƴetta kam o anda ko mbiyatmo ko mbimami ko rek a wawata famde kadi aɗa andi yummum Ousmane no wayi to woni moƴƴintama ɗon
ɗum ɗon e sob mo dañi wo rek nangi mo mais so haqqille makko arti rek mo artu so Allah jaɓi ɗo joni mi yiɗa waɗa on stress haydara e ma ɗo joni a talani so ñaam ha kaara pija jala bébé mo mi yiɗa haydara kene Moussa mo de won tranquille fof ma réglu so Allah jaɓi ko jaar rek fof ko ɓennata inchallah Ousmane ma artu ha juuɗe ma woddirore mbiɗa jaɓre ɗum Allah wawi powɗo hamo yo Allah ñaaw hakkundamin Allah ñaawa tigi noon Allah ma ñaawnangue hoore kelo hoynamo hoya ha aduna fof andu hoyi oto haydara Moussa ma Allah laamɗo mbiɗa mi ara mi yaka galle a jota ha boy wallahi mbiɗa mi hoora so yayma ari calminana kam wonene mbiyam mi wayni yiide meeɗo a jota mboɗo wi noon salminana meero monen inchallah yafumi e dus mi yafimama dus salmini meero e merci a jarama ok Petite sœur. Frère. Ça va, madame? Ça va. Aɗa selli? Amuri ma galle o ndeta ga gonɗa. Aïcha, ko ɗum ɗo hen gonɗa. Jiɗɗa ñamde ko an. A jota koye salon koye wañi tan gonɗa. Foti haalde ɗum yidde ñamde. Mais sinon ça va? Ça va. Ami yewnima de. Min ɓuuri. Ça va quand même, ɗo tout va bien. Ça va, on est au calme là. Ay caɗele goto a dañani. Non, non. Voilà, c'est bon alors, c'est bon. Ouais. Mais an, mboɗo sohlunuma seeɗa. Mboɗo yinno jewten seeɗa. Par ce que min kam ka miñam kono Allah waɗi ka confident tan aussi on ko jewreten ko heewi mboɗo yinno namdademo probléme Mariama o holno jiiruɗa ɗum par ce que min Mariama mboɗo yiɗi andude est ce que Mariama goppunomi ɗo est ce que ha joni kanko woni ɗo frère ay Mariama ganduɗa o jahatani mo goppunɗa o kanko tan woni ɗo en Mariama yahata Mariama haalta Mariama wawa tukkira nin laara neɗɗo donc gaccunda ɗo enne ko on tan wonde ha joni bon de toute façon min probléme ni musimi no feewi donc ɗum tagi mbimi taromi namdoma an kam peut être sûrement puisque ɗo gonɗa ma won ko ganduɗa hen mi haalama noon ɗum ɗo ko probléme tan Mariama ko heɓimi ko hoddoye Allah te mi haalanma ay oɗo instant mo woni ko ɗo o sohli soutien ma ko ɗo o ɓuuri sohludema donc woto wi tan o heɓi ɗeɗo caɗele aɗa yaha waɗama biscuit aɗa wulle dow makko affaire ji ɗon non non par ce que nde wonde honde so muusi ko kanko so metti ko kanko donc hande wona muusi tan mbiyaɗa dogal accam ɗum wona noon bon wonde ko affaire o ni muusi petite sœur so tawi tan ko min haaldantuma gonga affaire o ni muusi kam ha ko ɗon wawi haalde par ce que min an a majjani an wonko ganduɗa ni wonko ganduɗa hen hay nene baba ganda par ce que wonko kalantumami won secret mo kalantumami donc hande so tawi mi waɗi investir min tampere mo tampami nde dogdu mo dogomi ndu a faami Mariama wawi wadde ɗum caggal non min vraiment affaire o koko waɗi mi dépassé dal ko waɗi dépassé carrément ɗum ko hoddiro tan imagine min petite sœur ma mi dañi nde roccadel hande ko Allah fowimo ɗum magas fof ma en plus min ɓende tu as fait tout ton possible pour ganduɗa boddema ɗum ɗo d'accord on est je suis avec toi t'inquiète pas bon merci bon mi nani o kala ko de toute façon min je vais voir dal mami ƴeew quoi mami ƴeew voilà gonɗa koye golle gara mi uppuma min ɓenandar mi fofto seeɗa quoi tana wallata kam ni a daña à tout à l'heure ok bye ok waaw mais ko kañum walla ɗum wona jaari jaari an joni qu'est ce qu'il y a aɗa sali de mbaɗɗa meeɗa jabdu ça va aɗa selli mawɗum mbaɗa e tampere jam tan an a change de mbiɗa yima e réseau sociaux ji he no mbaɗa hen ni ɗo ha ɓurɗa wadde ɓurɗa darade quoi no noddiranmi ɗum sinon cool a wayri nande wuuro ça va ɓenade jam ça va a wayri toon non mais an mbiɗa waɗma klaxonné aɗa waɗa mi jaayi ɗum ɗo han mara yiyani mi waɗima klaxonné hami tampi te aɗa andi an mi ɓooyi haqqilla ɓooyi wondema gila eɗen goni Fouta quoi haqqilla ɓooyi wondema
mais joni kam taade ngari Dakar ala problème eɗen mbawi yindirde à chaque fois pourquoi pas mi wanma invité joɗen jewten aɗa andi gilli gonɗi e yam ɗi ha joni haɗi keddi ɗi ɓeydima sah man gayta alde non ko keppata ar sese rek mami dejin kala jiɗa wiide adam heɗe manene aɗa heeɗi kam heeɗima taade mi watma collectionné mbiɗa a reyam guila Fouta wona ɗum mbiɗa e haala ma a reyam guila Fouta a heɓani kam saka Dakar ɗo hol sabab adam andu hoorema mi anda ko kalando jigiɗa mi anda ortande wayno comme mi Salif Keita ni nim jaftani kalando saɗa waɗa saɗa yaha mbaɗa avance bon d' accord y a pas de problème min komi neɗɗo mo ganduɗa mi yiiɗa darade laaɓi mbiɗa haala ni s'il te plaît joni aɗon mbatten hokkam numéro ma mami waɗa invité galle après jewten toon numéro m tan cohluɗa y a pas de souci hokkam numéro ma mbasen ɗum nini haalde ɗo henne quoi jehen galle mami node mi ar galle ma inchallah Tidiane Sarr guiɗo lam salminimami cuuɗumami ñaganma Allah moƴƴere wallahi min ɓuuri yiwndema ɗeɗo balɗe fof haqqillam nene ma sa yi ɗeɗo balɗe fof en jiidirani ko waji o hande ɓuuri ñañude ɗeɗo balɗe de sa jaaɓi koko mbirumani ko tan mi wurtama nano mi wurtama ñaama ko duko tan surtout ndew jippi fo arta koye haala kesa kono noon mo toom ɗo tawno hakkude makko Samba Liba daro e Samba Liɓetake so woppani moppata min callim tan ko toon Seydi Sarr mais an holmo jawiɗa mais tite rencontre tinne nodda kam min wiya kam ɓiye ko ne ummo noisor ramata ne ara ɗo e nder galle he min woni joom galle kalda e makko ɗum ɓamɗon ha ramata forde arde ɗo e galle he tawa haalnani min so tawi mi haalani hol caɗele muɗum ah bon eyyi galle mo wona enen ndendi poto e galle he enen ndendi poto e galle he eyyi aɗa waɗa programme ma a haalanta kam min kala ko mbaɗen mboɗo haalanma tu te prends pour qui han wallahi gulel ma ɗi ma ustuɗi ɗeɗo balɗe kalne jaaɗa gartuɗa ma addu alibi keso ana miiɗi dañde probléme pour koɗo ari an hoɓɓe ɗe garannoɗo ha naata ɗo e galle ha gono ɗo balɗe ɗiɗi balɗe tati haaju ma ala hen he a faami min mi salaki koɗo ara e galle he ɗum ɗo ko arata ɗo ko wona koɗo min ko pewgita ko fof ɓuɗa andi ɗum aɗan ko ñimi andindem sa sikki an ɓuuri ƴoƴƴe aduna o fof a funti hoorema ƴeew aɗan ko ñimi andindem oɗo galle haydara wattake ɗo tawa min mi ƴettani décision o aɗan ɓurtina ha to poɗɗa hadde ɗo anani ko mbimami ko mimi a foftini hoorema ko mbimi ko waɗat ramadu komi kaɓɓanɗoma e tekkere Ousmane Guilo mo famɗi nde kaɓɓanmi ɓe tekkere nde wona hannde ɗum noon wona ɗeɗo kecci guittata ɗum ko mbimi hakkude mabɓe koko wonata ko ɗum addata ɗo ramata te dewgal ngal waɗat so tawi a yaade mon kongal baɗo sa yadano mon koko waɗat hankan noon kala ka salahi mi salahi ɗum mais an est ce que aɗa selli an mboɗo wi kes min mi jibina ɓiyam min neha ɗum ha mawna o wima o yiɗa ɗum ko yiɗi ko ɗum o yiɗi an yahata jama kumoya dewgal walla ko min humata ngal de humata ɗum mi humata ɗum ngal makko e maram ngal yeyi wona ngal kumata ok ngal makko e ramata ngal humate an joni mi ƴewtudima joni ka jawiɗo kam quoi te min mami ƴettu décision ko poni waɗa ɗo e galle ma andu oɗo galle komin jeeyi ɗum sukaɓe komin jibiniɓe aɗa ko ñimi andindema on va voir ça sukaɓe yonen ndendiɓe ka salaki en fof salaki hen min mi tampi mi maayi bone tan sir bone guila ɗo doganamami hami dartima kala ka salaki en mi salaki hen ko noon mbiyata enen ndendi jibiniɓe ko jibinoɗaɓe ko fof tampunomi hen ko ɓuuri ɗum ok d' accord ko tampumi hen ko ɓuuri ɗum ko min foti wiide mi tampi ɗeɗo balɗe joni mi famanima ka neɗɗo goɗɗo guila gaddumama e galle he joni addi jikko goɗɗo mami famanoma mais mami andina ɗo henne komin adduma ɗo henne kadi ko adduma ɗo henne ko e d' accord on va wasde famdema on va voir ha yesso ko lawo neɗɗo noon sa riddimo haw sisi mawa rippose saɗa ridde neɗɗo yo yaddat kono bone jamma bone ñalawma gonki dañde jaam hakkude meɗen hankkandi ɗo jillimi jaam fof jilluɗa bone hankkandi ka salaki fof mi salaki hen ɗo so tawi jaam dañaka tan yo bone jokko ko woni Machallah. En tout cas, on doit en tout cas au niveau. École VIP.
wiyan mboro nani duumari muɗum VIP da te hande mi haalanum hunde kala ko ƴeftoɗon ɗo ko min yoɓat min waɗa ɗon fee an kam nani o mi nani omo wawi mo hattani en tout cas dal sariya ñana wonde o accam caggal par ce que min ko ɗam ɗo gurdam jinni ala an hunde fof ko min goor wonɗo e galle kummi so oɗo wiya si ça yi waɗa affaire vie tubaab mais halle moom c'est bien de sortir ensemble entre amis tu vois de tubkede c'est hunde hen saji aɗa yaltan mbaɗa bégge haɓe mbaɗa fri koto galle tan aɗa woni téléphone tan andani ko heewi wuuro he ay sa yalti seeɗa ma fatte sa yimɓe moƴƴu ɓeeɗon min de ɗo tan garan hetten ɓuuri ɗiɗo jennoro ala hen graw den ɗo mbaɗi apprécié o yindi ndewe caggalam tan so ndewe caggalam te hande mi waɗa ɗum fee kala ko cohul ɗon ko ɗum ƴeftorota d'accord so mbeɗama tan nawtoron ko min deyɗo feri de i an anda en tout cas ɗum moɓe yodi franchement min ko nin jimmi tan mbaɗum firi beltoɗon gandon ko woni aduna he yaade e jooɗade neɗɗo ni yaha hawtampo gila suba ha jamma omo yaha taw o bonani jooɗiɗo omo yahani o bona affaire o ko ɗo ko hakkille tan essentiel dal wima sariya imin caggal ma inchallah waɗmin message tan joni mo ko mbiɗa ko caggal ma ko gonɗa Jack? No. Oto réaction mbiya meeɗa ko mijoɗa mo pulaɗo yawani yimi tan wula kini mañana ko mbiyara wula ndato commande wona ko min yomno ngari yimɓe ja mi heƴata ɗo ngari gummi e ɓuro ene bonnira nani en e yo bon min de en tan fat yimɓe jaay KP hokkanno on série mon hoddiro KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma